waawi gollitirde ndiyan ɗan fii taamorgol, haray maanaa salligagol, haray taamaamuye makko on ko bonɗo. Sifa ɗin ɓe janni en ɓaawo gaa, e wonde si neɗɗo o taamike julɗo, haray o heddike e hoore laaɓal makko fannii o heɓaari ndiyan. Neɗɗo taamiiɗo ka heɓi ndiyan woo, haray dewe makko ɗe o golliduno e taamaamuye on kan no selli, kono haray taamaamuye on o haaɗii ɗon. Haray taamaamuye on kan ko haa ɗon ari, o feƴƴataa ɗon. Ɓe maakani en kadi e toɓɓere nde sakkitinoɗen nden, "Iza faqada al-ma'a fi makanihi aw sayyaratihi aw fil amakin al-qariba minhu, mislu al-mazari'i wal muhattat wal abari wa ghayriha, aw ghalaba ala zannihi adamu wujudi al-ma'i, fayatayammamu wala shay'a alayhi." Nde ɗo toɓɓere no anndini en wonde na yon tigi wi'i tun mi ndaari ɗo mi yi'aani ndiyan, ko yo ɗaɓɓu. O ɗaɓɓa takko makko ɗon. Si o waasaama heɓugol ndiyan ɗan takko makko ɗon, on tuma non o taamo. Ɗum ɗo woni ko himmi ko janngunoɗen kon, arten e fiinande nden hannde. Wa jazallahu al-muallifa khayral jaza, yo Allah yoɓ ɓe ko moƴƴi e njoddi. Ɓe maaki, "Man wajada ma'an li ghayrihi, fa yunzaru ila urfi nnas. In kana al-amru wasi'an tawadda, wa in kana ghayra dhalika tayammama." Man wajada ma'an li ghayrihi, kala heɓuɗo ndiyan ko salligora, tawa ndiyan ɗan non na kanko jeyi ɗan. Al ma'u li ghayrihi, yani sahibul ma ghayruhu. Jon ndiyan ɗan hara na kanko. O heɓi ɗan ndiyan ɗon, haray ɗon fa yunzaru ila urfi nnas. Ɗon ko yo ndaare e ko yimɓe ɓen anndira, ko yimɓe nden ɗon nokkuure. Jooni ɗe waawi wonde e nokkuure ko tawata ndiyan no weli heɓude. Ndiyan lella. Ndiyan no woodi suffisant. Ka tawata ɓen yimɓe ɗon, hay sa hibbanii ɓe siyonwal ndiyan e leydi, on sonkataa fii ɗum. A anndi on ɗon a ƴettantaa mo yeru satalde ndiyan salligora, o adda haala ka. Ndaaron nokkeeli goo e alhaaliiji goo wano o quartier ka wonɗen ɗo. Min wa fewndo mi ari ɗo, neeɓiraali non, ko menen woni sakkitiiɓe arde ɗo ɓen. Kono min yiyayno ka ley manngooje, jiinji koyɗe mun no taƴaa, haɓɓaa, ndiyan no siiwinee. Ka, ɓe na sintinee ndiyan ɗan. A sikkude fewndo on saa'i ɗon, si goɗɗo soodii jiiniru, taƴii koyngal goo hay kii, taƴii ngal a haɓɓi, udditi, ƴetti chiffon, ukkii nder ton. Ƴoogi ndi ndiyan e loope ka koloyru, ari siiwi ɗon haa heɓi siyowal tew ndiyan. Si a memay ɗan ko bee diisoɗaa jom majjan ka. On tuma a nanayno fii siyowal ndiyan no waɗi haa yimɓe wardi. Piirete no. Si tawi ko e on ɗon alhaali neɗɗo on woni, aray ɗon kadi ñaawoore makko nden ko ñaawoore goo. Min urfi nnas, hara yimɓe ndin ɗon leydi ɗon, wi'ee kamɓe ɓe okkortaa ndiyan salligorɗan. Yo non a hawri e ndiyan ɗan, kono jeyɓe ɗan ɗan, ɓe newnataa jon pompi en, jon koloyru en, jon ɓunndu en. Hino waɗi sharia fermement interdit goɗɗo okkoreede ɗon ta salligorɗan. In kana al amru wasi'an, si tawi fiyaake on no yaaji, bi maana no anndaa hiɗa waawi salligorde ɗan hara memminaari haala, ɓe maaki tawadda, yo salligor ɗan ndiyan ɗan o heɓi ɗon. Haray ɗon lanndaaki bee ɗaɓɓitaa jom majjan toroɗaa ɗan. Ɓe faamondiri? Haray ɗon lanndaaki ma bee mi ɗaɓɓita jon ndiyan ɗan, min yiida, mi inna ene haa jooni hiɗon ka wonnoɗon ɗon, ndiyan mon ta meme, ɓe inna hiihi, mi feƴƴa. Ma ɓe inna haa no jooni min firti ɗum. Ma ene haa jooni ɓe alaa jaɓude nden ndiyan mum salligoree ka. Wi'ee hiihi, ma wi'a jooni ɓe newni. Ɓe faamondiri? Ma ara tawa pompi on no udditi, o sokaaki, o waɗaaka bogoro. Kono jom pompi on no toŋi fewndo on saa'i ɗon ƴoogugol ɗon. Ɗum kan no woodi ka. Jom forage en. Hara ɓe waɗi leerji ka ƴoogetee ɗon. Si tawi leer ka jon ndiyan ɗan wi'i ɗon wota ƴooge, yoni, haray no harman ma salligorgol ɗan ndiyan ɗon. Est-ce que en faamondiri? Wonaa ya artu wi'a, mi juulay woni. Wonaa Allah jeyi ma, jeyi ndiyan, jeyi lan. Wona Allah mi woni rewde? La. Fii ko Allah wonɗa rewde e ngel goɗɗo on ko be o newnane. Ka Akhdari to eɗen anndi Ceerno no yewta en fii aklu amwali nnasi bi gayri tibi nafs ka. A wana jawdi tun. Kala ko goɗɗo jeyi no harmi ka ƴetta gollitira, a diisaaki mo, o okkaari ma, ma o jokkintinaari konngol mi okki. Ko ɗum ɗo si tawi fiyaake on no yaaji, haray ɗon yontigi salligo. Wa in kana gayra zalika, si tawi laatike na non wa'i, c'est difficile, hara difficulté no e mum, ɓe maaki tayammama, haray yo julɗo on yo taamo. En faamodiri moƴƴa? Kala ka tawi alhaali ma on a heɓi ndiyan ɗan, kono na an jeyi ɗan, gollitirgol ɗan hiɗa anndi addata problème, salligor. Gollitirgol ɗan adday haala, adday problème, ma no toŋa, haray ɗon taamo. Fii ndiyan no ɗon, haray ko ñaawoore hombo jogiɗa? Allazi lam yajidil ma'a. Haray ko ñaawoore mo heɓaali ndiyan jogiɗa. Ma ɗum, aren eno faamugo kadi ardata e baŋŋe oɗo mas'ala mo Ceerno on seɗani en ɗo. Jooni, ndiyan heɓike. Saa'i unkun no faaɗi pat. Fii ya tawe waqutu on, aakhirul waqtu on, fii ya heɓu mo, ɗo ko heƴata ko taamagol. Salligi heƴata. Jooni eno ndiyan ɗan ka nder koloyru, ma a hino pompi on, ma a hino ɗan ka kiifji, kono be naatoye ka nder kuur sotte, ma ɗum be saabiwal adde sotte. Nennagol ma ɗon haa nan ndiyan ɗon ara, eh? Tawoyay jooni waktu o yalti wano futuro. Haray ko honɗum duwaɗa waɗde? Terto fii ndiyan ɗan taamoɗa. En faamondiri? Ɗo kadi woni firo goo e firo yanñirteengo o mas'ala mo Ceerno on cikki yeeso meɗen ɗo, yo Allah yoɓ mo ko moƴƴi e njoddi. E jeenayaɓun ɗum ɓe maaki, wa yajibu ala man yastati'u shira'a al ma'i an yatatahhara bil ma'i. Jooni ka fii ƴettugol salligi, maa ka lootagol lonngal, maa ka salligagol. Anndi ƴettugol salligi ko takkitorɗan ɗan. Salligorɗan ɗan ko salligagol ngol. Ɓantirɗan janaaba ɗan ko lootorɗan lonngal ɗan. Ɓe wi'i, wa yajibu, hino waɗɗii ala man yastati'u, taaqanaaɗo, shira al ma'i, ittugol buuɗi sooda ndiyan ɗan, an yatatahhara bil ma'i, nde o laɓɓinorta ndiyan ɗan. Maana jooni, ndiyan ɗo alaa ka udditee tun, alaa ka ñeɗee tun, a alaa ka yaha ñeɗa tun, a alaa ka yaha ƴooga tun. Yeru ndiyan ko heɓotoo kon ko yeeyetee ɗan. En faamondiri? Ara wi'a gasi, onon ɗo ɓay on yeeyay ndiyan, accu aden taamo, aray a bonni. Awwalu shay'in taltafitu ilayhi. Arande huunde fof ko yeƴƴitantoɗaa taw, ko yarli a heɓay coggu ndiyan ɗan. Si tawi a heɓay coggu ndiyan ɗan, hara lorra iwtirantaama ɓaawo nde sooduɗaa ndiyan ɗan, haray ko yaa soodu ndiyan ɗan salligoɗaa, taamaamuye dagantaako ma ɗon. En faamondiri? Ɗon kadi ɗin hurgooji no woodi ka. Ka tawata si a ari si a gollitiray ndiyan ɗan, a yoɓay. Ma jooni yeƴƴitoɗen ɗo fop, tawen bidorru hay wooturu ndiyan alaa. Ndiyan alaa, bidorru hay wooturu. Alaa ka pompi, alaa ka koloyru, alaa ka kiifji. En ndaari e o kuur ɗo, e oɗa kuur, e oɗo kuur. En yi'aari. Piyooɓe birki ɓen ɗa en tawi ɓe alaa ndiyan. Kono noon Ceerno Mahdiyu e Monsieur Ba en no yeeyude ndiyan sachet ka. Hiɗa mari 500. Haray ɗon na yaa taamo, ko yaa soodu ndiyan ɗan. Julaajo on heɓa ɗon, heɓa ndiyan ɗan. On anndi, fa in lam tajidu ma'an, so heɓaari ndiyan, ko saanga tawi on tigi heɓaari ndiyan ɗan ma o waawataa ɗan heɓude. Mafhum? Ko saanga tawi on tigi heɓaari ndiyan ɗan, ma ɗum wurin o waawataa ɗan heɓude few. Ko ɗo wi'a, "Fatayammamu sa'idan tayyiban," yo taamo. Wa yajibu ala man yastati'u, hino waɗɗii e dow taaqanaaɗo, shira al ma'i, soodugol ndiyan ko salligorta kon, an yatatahhara, nde o laɓɓinorta, bil ma'i, ndiyan. Oɗo haray no harmani mo taamagol. Ɗo kadi en faami. Kono jooni ndiyan alaa few, alaa ka kawtal, alaa ka juulirde ɗo, alaa ka pompi, alaa ka koloyru, alaa ka kiifji, alaa ka chantier ɗa. Yeru ndiyan ko woodi kon ɗo ko yeeyeteeɗan ɗan. Si a itti ɗon 500 a soodi sachet um, ko salligete. Kono paasi ma ɗi lellay. Ɗo e koya waɗay teppere, ɗo e dibrika waɗay teppere. Haray ko ɗum ɗo aɗa wadde? Haray ko ya taamo. A ƴetti ñaawore mo heɓaari ndiyam. Ɓe wawi addude ɗo misal goo kadi, ñaawore raɓɓinude. Jooni wano mo motooru, ma mo otowal. Otowal ngal faalaama sofude, motooru ndun faalaama sofude. Ɗo sa heɓaari hay si ko sachet ɗiɗi ndiyam loowuɗaa, machine on ɗo nattetaama. Ɗum noon ka iwruɗaa ɗon, puusugol machine on no wondi e tampere, seppugol ngol kan eɓɓotaako. Haray ɗon ko ya yarnu machine on, taamoɗaa. Mi faamondiri? Ma wi'en ndiyam heɓike, kono ɗon kano liɓude goɗɗo ɗo. Ma an tigi wonɗo salligaade on, hiɗa ɗonɗa. Sa salligorike ɗan ɗo, a heɓataa ko yara, ko ɗan ɗo pet. Jooni noon ko ɗan ɗo ndiyam pet heɓi, hiɗa ɗonɗa ɗon ka tiiɗuka, ko ɗan ɗo tun kadi heɓoto. Ko ɗan ɗo tun heɓi, ko ɗan ɗo tun heɓoto. Hiɗa ɗonɗa, hiɗa foddi e salligi, hiɗa hande e salligi. Haray ko ayyuhuma tuqaddam? Ayyuhuma tuqaddim? Ɗiɗo ɗiɗi ko honɗum ngardinta? Ko ittugol ɗonka kan ka ko salligagol? Haray ko ya ittu ɗonka kan yilta wonki kin. O ngelike? Ko ya yiltu wonki kin, sabu wonki kin kan alaa ka rewa, sina ki yara. Kono an no woodi ka rewa, tamamuye no woodi ka rewa ka. Haray ko non, o mas'ala ɗo ko non o yaajiri. E toɓɓere 10ɓere nden, ɓe maaki, "Idha hadara al-ma'u asna'a as-salati, fa in qata'a salatahu, thumma tawadda'a bil ma'i, wa a'ada as-salata, fa huwa afdalu. Wa in akmala salatahu, fa salatuhu sahiha." O mas'ala ɗo, ñande wayirɗen fiinaade, en hawjuno yewtuɗen mo, kono jakay mo arde yeeso. Ɓe wi, "Iza hadara al ma'u," ndiyan ɗan heɓike. Jooni ndiyan ari asna as-salat, tawa taaminooɗo on hino ka nder julde. Anndi ngal damal ɗo fof ko nden janngude ko fii tamamuye alhaali taamiiɗo ka. E ko sellinta tamamuye, e ko hatta taame. Ko ɗum wonɗen janngude ɗo. Goɗɗum ngo alaa ɗo. Teŋe dimo e korɗo alaa ɗo. Samba maayi, o acci Kumba e Sira e Sara, mo bee ko mari ɗum alaa e nde ɗo fiinannde. O aya ɗo ko pooɗeteeɗo, ko yerginteeɗo alaa ɗo. Ɗo ko fii tamamuye e taamiiɗo. Kalas. Jooni noon no ɓe wi, neɗɗo taamiiɗo hino juulude. Himo ka nder julde tun ndiyam heɓo. Anndi o fuɗɗike julde. Masalan, ko geeƴo heɓi darnde, ma o heɓi darɗe ɗiɗi. Ma o habbiri, o gaynaari hay darnde nden, kono o heɓi Fatiha e simoore. Ma wurin o heɓi takbiratul ihram, o waɗi istiftahu salat on. Ndiyan ɗon ara. Jooni noon, mi maran, ndiyan ari ka pompi, ma pay ko koy no sooƴa. Ma ɓe nama men heɓani en ndiyan, jooni noon en fuɗɗike juulirde tamamuye on. Ko nden ñaawore ni. Ɓe wi, "Fa in qata salatahu," oɗo neɗɗo taamiiɗo no juulude, so taƴi julde makko ndin. "Summa tawadda," o salligori bil ma'i ndiyan ɗan. "Wa aada salata," o ari o filliti julde ndin. "Fa huwa afdalu," ko ɗum ɓuri moƴƴude. En faamondiri? On anndi o gaynaari julde ka. Huwa dakhila salat. Ɓay ɓe wi asna as-salat ko e nder julde nden. O gaynaari. Imma o heɓi darnde, ma e mo heddori darnde, ma e mo fecci julde nden hakkunde. Ndiyan heɓo. Ko tamamuye o wonno juulidude. Si o taƴi julde makko nden ɗon, o yehi, o salligike, o ari, o fuɗɗitike julde nden. Ɗon na tokkoygol de. Wiigol hari mi juuli ɗiɗi, jooni ko ɗiɗi mi heddori. Si neɗɗo yalti tun e julde, so o ari, ko i'aada, ko yo fuɗɗito. Ko ko wonde yiɗi eɗen jannga ɗo, ɗum no newani en, sabu wuri janngi jannga buy no waawi pratikude ɗum. Sabu ɗuuɗugol wuuridugol e alhaali on. Ne, sabu ko wiyetee kon circonstance on, milieu on. Kono no woodi yimɓe ɗum no complicani ɓe haa feƴƴiti keerol. Hitaande men testayno radio on Freetown ɗo, omo nanto no wiyee Voice of Islam. Min Allah tabaraka wa taala no jeeya e ɓe Allah tawnuno fewndo radio adda tun Sierra Leone. Hari mo essayede, mo testede, mo waɗede essayage. Hay place ka o wonata e heɓaaki. Ko gouvernement on luɓuno ɗon e bâtiment ministère d'agriculture. Ɓe nayno agriculture building ɗon. Hari ko ɗon ɓe luɓi men chambre men waɗoy radio on. Ko waajotono ɗon ko min, Cheikh Zaki Kalon, e Cheikh Farouk, e Cheikh Ibrahim Bari, e mawɓe meɗen no Sierra Leone no wiyeteno Cheikh Bari e Docteur Makka. E Cheikh Fumba, goɗɗo harno ɗon. Ko menen ɗo waajotono ɗon. Min essayi radio on haa o ñiiɓi on tuma min mi arti ga, si o déplaça non jooni o waɗa ka woni ɗon. Hannde, emo heɗede ka sous-région ɗo partout. Fewno min essayata on radio, goɗɗo nodduno men ɗon, o wi, "O Cheikh wel mi, e mi wumanude agiyu, min e ɓeyngu am meɗen nanngodirno, meɗen yeddondirde." Meni ko honɗum waɗi? Wo he meɗen juulude, min e makko. Wo ɓay mi itti henndu miɗo julnude mo, wo o kupi julde nden o wi yo mi kupu. Mi kupaari min mi juuli anndi ɓay ko henndu mi itti. Kanko yehi o salligi o ari o juuli. On anndi sinima molnaaɗo waɗi ɗon ka. Mo julnude ɓeyngu makko, o itti henndu. Anndi kamɓe kan, ko nolle kadi diina na yontigi hersu lanndagol. O wi meɗen juulude, ko min woni almaami on. O wi mi itti henndu. Ɓeyngu an siiɓiti, siiɓiti, haa ɓay mi faamaari, o wi a wel, mi aɗo lefti prayer o. Min mi acciti goy. O man yu prayer ɗon poylo, julde ma nden boni. Wo mi continue anndi ko mi juulta, ɓay miɗo anndi ko henndu. Kanko yehi o salligi, o ari o filliti. Oɗo gorko o boniraama, sonnaajo on kadi ko majjuɗo. Ka. Ɓen non ɗiɗo ko hombo waɗɗino kupugol julde? Enen si julde almaami boni, julde ɓaawo ɓaawo boniri sabu ɗum. Oye. Si ko bonnata salligi heɓi almaami, ko almaami tun wi'a falyansarif ani salati ka, yo potto accita julde nden. Ko woni non on yiyata ɗum jooni ka ca'e men ga few, ka almaamiijo nangi goɗɗo pooɗi sabu henndu ko fuuti ndumo, ma o annditi o salligaaki. Enen eɗen juula tun, Allah tun anndi ko wona juuleede. A innay ɗum alaa waɗde, ɗule no waɗde pellet. Oɗo sonnaajo ko baraaji faala kono jannga. Kanko, so faala o kontinayno ɗon. O anni o yiwi ɓaawo almaami, ka ɓernde makko, o kontina o julna hoore makko. So o gayni, o wi'a almaami, "Hey, julde ma nden bonino, yaw fellitoɗaa." Ko non o gerdayno. On tuma, Docteur Diallo, ɓe yeeti almaami on yo fillito julde nden. Sonnaajo on, o waɗi ko hawri, kono kanko kadi o yangi hoore makko. Sabu kanko fawanooki mo taƴugol julde nden. No woodi non yimɓe goo, hay si ɓe gayni julde, ɓe yalti ɓe heɓi ɗon ndiyam, ɓe filloto julde nden. No woodi kadi yimɓe, si o wonɗo julde ɗo kupi julde mum nden, fii salligoyagol ara fuɗɗito julde nden, ɓe yana e makko. Ɓe nawno e ɗon sattini diina. Awa, so tawi neɗɗo no juulidude e taamaamuye, ndiyam heɓike, o gaynaari julde nden, si o kupi julde nden, o salligoyke, o ari o fuɗɗitike nde baa, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ko e hoore ɗum ɗo kadi, karamokooɓe maalikiyankooɓe ɓen, ko ɗo ɓe mahi. Jumhuur on kadi, ko ɗo ari. Ɓe wi'i wurin kamɓe, ɓay o gaynaari juulude, ndiyam ɗam heɓike, julde makko nden wurin nde boni. Taamaamuye makko on bonti, ɓay ndiyam heɓike o gaynaari juulde. No fottana kan, si tawiino o gaynino juulude few, si o heɓi ndiyam, haray ko o juuli kon no selli, ko o salliganto ko ko aroyta kon ka. Tayyib. Jooni non ɓe wi'i, "Wa in akmala salatahu, fa salatuhu sahiha." Si tawi kadi o anndi ndiyam heɓike few, kono o kontini julde makko nden, haa o gayni nde, karamokoojo on maaki, ceerno maaki, julde makko nden hino selli. Fa hadha hukmun sahihun. Ñaawoore nden hinde selli. Julde makko no selli. Si mo faala, o kupay julde nden, ɓay o fuɗɗike o gaynaari, ko taamaamuye o fuɗɗori nde, so o yiɗi o kupay o salligoyo, ɓay ndiyam heɓike o ara o fuɗɗito. Ɗum non hay si ko juulirde nden fow, wi'en jamaa 30 heɓaari ndiyam. Ɓe fow yo ɓe taamu, goɗɗo e maɓɓe feƴƴa julna ɓe. Yani taamiiɗo no waawi julnude taamiiɓe. Salligiiɗo no waawi julnude taamiiɗo. Taamiiɗo no waawi julnude salligiiɗo. Kono ko ɓuri moƴƴude ko yo salligiiɗo julnu taamiiɗo. En faamondiri? No way wa juuloowo julde seteyaagal, safaari, e tawaaɗo ka mum. Ko ɓuri moƴƴude yo wonu almaami ko seteejo on. Sabu on ɗum, kanko o juula, o ɗuyta. O heɓa baraaji sunna on, o feƴƴa. Ɓeyda immo timmina. Kono si jooɗiiɗo kadi julnii seteejo, julde nde no sella. Ko on tun haray seteejo waawataa ɗuytugol julde ɗon, ɓay haray almaami ko timminoowo julde. En faamondiri? Innama ju'ila al-imam liyutamma bihi. Almaami on ko waɗiraa ko yo timminire. Ko o waɗi wo ko ya waɗu. Ɓay o juuli yo nayi, haray an on juulugol ɗiɗi on fukkike maaɗa. Nde ɗo ñaawore kadi laaɓi ka. Ɓe maaki 11ɓun ɗum, la yajuzu at-tayammumu bil jidari al-masbuhi bil bubati wad dahanat as-sinaiya. Wad dihanat as-sinaiya. Ɓe wi la yajuzu, dagantako, dagotako at-tayammumu bil jidari al-masbuh. Dagotako tamorgol gimbal pentirangal ngal. No andi masbuh ko kalima min as-sibgha. Sibghatallahi, wa man ahsanu min Allahi sibgha. Mana ko firsi. Gimbal ngal si firsinama, haray dagotako tamorgol ngal. Ko nde tuma gimbal wonata firsinangal, sanga tawi ngal yiite juɗingal, ma pentir waɗama, hein? Ma karo waɗama. Ɓe yetto e yeeso ɗo joni. Hara ngal, mi mana ngal firsinirama bil bubati wa dahanat as-sanaiya. Ɗum woni e karoje ma pentirji, hara ko pentir ko isinji ɗi moƴƴinta kon. No andi loope no ka meɗen. Iɗe pentire suudu ka, kono hara ko couleur loope ɗen. Ɗon andi ɗen ka. Ɗen ɗon si tawi ko e leydi ndin, no andi loope goo ko ɓaleeje, loope goo ko daneeje. Ɓe mahira gimbal ngal, loopal danewal ngal, ɓe waɗira coupure sifa no waɗir ɗen kaaro on ɗo, loopal ɓalewal ngal. Sa naati e suudu ndun, a sikkay ko porto moƴƴini ndu ari joɗɗini ka. Iɗi laba ha. Min non ko mi ɓuri yiwde ɗum, ko telimile ɗo. Ndi leydi guguje ɗo, e guguje ɗo, ma Kankalaɓe. Kankalaɓe kadi, wano menen ka amen, miside amen mawde nden gali ɗon, on naata e cuuɗi buy hara ko non warra. Ko woni feƴƴintinoɓe ɓen, waɗoɓe ko harmi kon e ɗum, ko ƴettoɓe ñaameteeji ɗin ɓen, pentira cuuɗi ɗin. Ɗo andi woɓɓe ko maaro kon duufata. Maaro kon ɓe duufeta, ɓe heɓa condi daneri, ɓe meltira cuuɗi. Ɗum ɗon haram. Kala ko ñaamete kon, ɗum ɗon koye marande wonkiiji ɗin. Ɓe sifani men e leydi telimire ga, teleren guguje ga, ɓay men yiɗin cuuɗi ko min Oustaz Taibou yaaduno ton, hafizahullahu, men landi, ɓe wi ko loope. E sa'igo non, jarrabuye waɗno e mayri, ɓe meltiri cuuɗi ɗin, ñaamete, ñaamete heɓi ha, ɗon andi maaro no telimi wiyete ko junjumi warto. Si kon ɗon, si ko sagginama, ko moƴƴinama, mo foti ko mo be hawtude e esiraaɓe mum. Tawa a hersay ɓe, ɓe hersete. Na ɗum be buriyeti ɓanne ka goɗɗo tumme. Maaro ñande mi adino joɗanade kon, wallahi ade ngimmino ɗon tawi no hersi. Kono min kadi na min, ko junjumi warto ko wiyete. Faami, junjumi warto. Ka wiyete ley Paris ɗon, ko ɗon min adi, min mi adi ñamde kon maaro. Allahul musta'an. Jon non, gimbal ngal, si tawi ko pentir ma o kaaro, haray hande kadi dagaki. Dagaki tamorgol ngal. Illa idha kana alayha ghubarun, fayajuzu tayammumu biha. Sina hara duggu waɗi, collari waɗi ha leydi waɗi joni e maadi ndin. Andi ɗum kadi no wawi wonde ha tawa joni collari joɗike ha wonti nangi miron, ta sa naɓi fayda he fayni. Ɗon hiɗa wawi tamade hoore collari ndin, kadi baki gimbal ngal ɗon. Ɗum ɗo no wawi wonde. Tentini wano hoɗuɓe sera laawi jani, tawa ɗi ɗin ko bombe, tawa na goudron. Ɓe maaki 12ɓun ɗum e ñaawoje ɗen, iza tayammama li salatin, si tawi julɗo on tamanike julde nden. O tamani julde nden, wa baqiya ala taharati, o heddi e dow laaɓal makko, ila waqti salati al ukhra. Haray himo heddi e dow laaɓal makko ha e ndeya julde arayde. Fa innahu yusalliha bitayammumi al ula. Haray himo wawi juulirde nden julde ɗon, tamamuye makko mo juulirno julde aranere nden. Mana ko ɗum wona wiyede ɗo. Ko ittangol en oya ishkal mo marɗen. Oya jiɓi liɓi mo marɗen fi bange tamamuye on, tamamuye on julnugol ma waktuji ɗiɗi. Hadis o wi'uɗen himo wooda kono ko hadise lowɗo. Wonde tamamuye goto julnatama waktuji ɗiɗi ma farillaji ɗiɗi. Ceerno no raɓɓindinande en ɗo, hadha hukmul jumhur. Ko e hoore ɗum ɗo kadi Hanabilankoɓe ɓen, mana Hambaliyankoɓe ɓen, mazhab Imam Ahmad bin Hanbal on ko e hoore ɗum ɗo woni, ko ɗum kadi woni mazhabul jumhur on. Wonde si tawi neɗɗo on o tamanike julde, o heddoto e dow laaɓal makko. So o heddike hoore laaɓal, ko bonnata salligi ma tamamuye yanare makko ila waqti salati al ukhra, haa e waktu ndeya julde aroyede, fa innahu yusalliha bitayammumi al-awwal. Haray o juulira e nden julde sakkitiinde nden ɗo, o juulira nde tamamuye arano. Ɗo na yo faw hoore makko heɗintingol tamamuye. Hein? Wona kadi yo faw hoore makko wi'ugol jooni mi yahay tonin kadde kam mi yahuno ɗon ɗaɓɓugol ndiyan ɗan. En famodiri? Yo haaɗu ka waɗno ɗo. So heɓi ndiyan yo salligo, so heɓaari ndiyan, tamamuye arano yoni ko julnamo. Ɓe maaki, "Wala yu'idu tayammuma lis-salati." O fillitantako tamamuye on juulugol julde as-saniyati ɗimmere nden. Joni a tamanike fana, a juuli. Tamamuye bonaari ha alansara heewi. Si a wattay tamamuye hoore tamamuye en salaki. Kono haray tamanagol wonde, joni oya tamamuye ɓaya juuli dimo fana o expirimi, o perimi joni haray ko ya tamo kadi kesum ɗum ɗon, haray ala ton. En famodiri? Tamamuye fana on no julna alansara, ko ɗum ko raɓɓiri kon. Li annahu lam yazal, sabu kanko neɗɗo on o seerari ala taharatihi, mo e dow laaɓal makko ngal, walam yujad, heɓaka kadi ma yubtiluha. Walam yujad, heɓaki kadi ma yubtiluha, ko bonnitante mo laaɓal makko ngal. Madama ko bonniti laaɓal ngal heɓaki, haray emo laaɓi. Ko ɓeydoto ɗon, ko karamokoɓe go wiyata kon, ko Allah jeyɗo salligi, on jeyi tamamuye. So yamiri tamamuye lonto salligi, fanni ko itti tamamuye ka gollugol heɓaki, haray tamamuye no ngurɗi habbi ɗon. Joni si tawi, misal, julide nden premier imam on ala ɗo. Haray ki commande? O deuxième imam ka. E chef de quartier on ala ɗon, ki commande? Adjoint on ka. Goɗɗo no wayarde ɗo innan ko adjoint jo, haray ko wata commandade ɗo ko hakkude fana e alansara. Ila futuro e geeƴe be habboɗe chef de quartier on. Wawa wonde. Hein? Sharia yamirɗo chef de quartier on yo commande on, ko on yamiri o lontinaɗo ɗo yo commande. Fanni oɗa artari, haray oɗo ko lanɗo ka. Ko non woniri. Haray tamamuye fanni ko noddata e salligi e arari, wano heɓugol ndiyan ɗan, ma firtagol tamamuye on, haray tamamuye mum gorɗi ɗon, madama jommum no wondi e laaɓal, haray o rewira e Allah ila ma sha Allah. Han ka o yiɗi. Hada huwa dars, wa billahi tawfiq. Joni miɗo wawi naɓude laawol ka ler noddingol ngol yoni. Awa joni noddine, naɓen laawol.